familles, 1000 problèmes. Fini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la beyadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal bonendam. One combino dami. One bambino dami, hey hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh oh. Ada urangurna musdam derkale, ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie, depas timani. Edo sukabi. Sofia, imagine. Ko tan ma fi wonde dum do en Bel ma ñam ko min wi ma bel sohli ñamduma ala yani non ko mi anat foti ñam Abdourahmane an min ber wonde rafi walla min holko gondumi mi meeda yidi biddo balu ni tiddo hore e adunam c'est la première fois an mi wiyani ya opam Sofia a wondani rafi hay dara hebanim ka podde ñam haren do leli jaam pere ma ko ñamda mi sohlani ñamduma walla an ñamduma ko force ko hande pewnam da kam ñamde yide gonden ha joni non kanne mbaada ani dum tagi midam fewnon wadde ko intérêt nangirda kam intérêt parce que ko joni coftuda pour addande mi ñamde ko joni ngamanda fewnan hoore ma tan de mbawda ande hay goto mi sohlani ñamduma Abdourahmane jimmi ko ngoppa kam tout tranquille jimmi ko cengtoda kam an mata nanta dum do wona hakkille bollude ene jilli rafi dum de jilli rafi parce que neddo bolo wayrani tidde hoore mi wima mi yida ñamduma mi yida balungol ma mi yida haydare ma ay ko an sabu Allah accam Sofia an do tunde do ka poddo ñam immo ñama yow hay kafe de mi wulno tan ha foti wulani jaw parce que huli ko jaw mojjani ma immo porsa hen daña kan leloda Sofia immo ana wa wukkide indam de sabu mi ñamari ñamduma jimmi ko gitta do plateau te plateau jimmi ko gitta dum yesam sona dum mi rufat dum do en wontan ma liggey jidi wontara fomp walla da hamada liru ya ƴettu plateau mi yida yiddu plateau yowu mu yesa man ananta pour fofu yam fofu auto banki albarka nay coy ili yalaj belɗe kosam mettiri ngaynaaka sa ari wuri dibel demba sa njara kosam ngara wuri bamba sadi bu gumo njara kosam ngara wuri alaji demba gedda njara surtout non wuri demel binta bodi labba jali walla wuri mama ñan lobbud barke rasulullah albarka tanib cheikh ahmad ndiaye nay sa heewi nayi nayi wata kewa baali mbala e jam jogoɗa bey bewre ma gas kewa suuno ɓooya suuno daña sammi caɗele ma gus mi anda yimat walla ruytat ummi dow haalnam nayi ɗingoy haalanam hon nayi ɗingoy Fatima نعم عبد الملك سواء سل
Baɗɗa tambere. Minto. Mawɗum noon sa. Weli ko ndiyan jindiran sa. Ayo en yindani fe. Jam. Ah ça va. Fatima. Hande garno yo en jiwdu. Jam. Bon min comportement o mi jiirum Sofia de balde. Comportement o homo mi jaakaana fe. Sofia sa wi jam wi bon. Nana subaka mi yidum homo leli jurmami dum. Njaami pewna dum kaccari. Gadda dum ha dow les tegal dum don. Kon Fatima façon bonande fof o tege doom. A halata. Mi wama kala ko wi ayim tan o yejjit. Sofia. Façon bonande fof mi wama wi kam. Abdourahmane wara mo comprendre annen état mo woni o wadum compenser jomum nyaadata bonu needi ha jomum ta sikni an sa sikni biya ko boniragal wondi tar mi jeedi ko rendu warta dum dido caprice a wara mo comprendre andi ka bado romantique de dum wadi fayide de ko non neddo warata no maddani mi welti en fewi fewnande jom sulma nyaande addande dum te ko ciowido en moji ha may battindira e mako pindira e mako pijja e mako jarda e mako moji ha male debrouiller bul ngopam ko gor mi Sofia mam yew dem mako parce que ko waddo ko mojjani mais femme aussi bara mo comprend sa yo nyaadi ni o fuyini o wayini o wa dum ni addi fof kambe mo ngowino o kambe pewna don kassad nyama ko mbiyam onon worbe yo muñ o mbiya rewbe muñe onon worbe kadi muñenem muñe dum ne yaari ha may 9 mois gongo no wodi wodan kadi muñdira mako rek fundindira mako ha jon ko badda do ko ni fewi yo yaari yeso tamam widam wallahi ko muñal taki jimi homo leli ne wodi njaami pen dum ko nyaamate gaddum tegen yo nyaam kono haaluji di haalat di tan hidi mette bernde wallahi haal burgo fo bon mi da ya bodo kam mi nyida nyamduma mi da yarguma bima façon haala mon ko fof o tege doom so ko musi wallahi mi andi mende mo jaggi haal o mo jaggi haal mo tiiri woode mi hadde mo haali wona gowna di te mi andi yidi mo horsin ko dum tay batto mo wala dum fof mais mam hewde mako t'inquiète pas soit mam ngapdo wala so tellima leso tawi kam do mami hadde mako t'inquiète pas pour ça mo opu dum do nayde haalnam ɗo ni gonkel nay mi yeeyi ɗum o Boukary mi haalnima mi yeeyi Saïd Dia o Boukary accu mbatte ko Amadou an Saydou Dia rew mo ɓuri rewɓe men ɓe yiɗ ɓirwol walla Saydou Dia ɓuri mi yiɗ kalis nayi Boukary ƴeew ko mbatta ko He. jogiɗa ko koko haala namɗe nayi ɗin goni walla mi ƴetta dande ma nde joni sefta hoore nde Boukary wat sees jogiɗa ko koko warata wata sees haalnam nayi ɗin goni Amadou an nayi mi yeeyi Boukary hay sa warat kam mi yeeyi billahi ay ko urat koye lekke mayde ma urat ɗo Boukary woto wat salamu aleykum neɗɗo noon so ɓatti sarma fewnima ñamde fewnima ha fewi takki sarma anke poɗɗa weltade mais ko rendu noon ɓeydi wadde mo ni rendu ɓeydi wadde mo ni so yi jomum ne wulla ne feeko ne diwo ne denko ren a table mo de so tawi mo de moƴƴani ɓeydo ko bonde de ɗum noon kala ko wima adde makko jaam ɗum tan mba mbiɗo ɓeydu muñat tan ha moƴƴa funtidira makko ha joni ha keɓa sago mum sa funtidira makko joni ko wuuri rufani joni 9 mois o timma inchallah Allah ko mo sako mako gaso Allah ko sako mako kedi de battre face à face mais pour l'instant muñ tan ma moji sayira t'inquiète pas je vais parler avec elle en tout cas il musi de wallahi ni musi ni musi ne feybam musi mam yode mako t'inquiète pas pour ça mam ngab do wala so télé tay gam do mam yode mako mo beydo ko de ma jam inchallah jam en tout cas Fatima min kam o changement mo jeeyi mude balle ha dum welani munde haalnam nayi ɗin goni guelmeɗe dial an nayi mi yeeyi Boukary hor ka dande ma nde sefta hoore ma e joyi Boukary wat beaucoup d'attention billahi mi sokkani jaw min naɓnakima jeeya naɓi mami nayi nayi naɓi ma walla mi ƴetta wallahi foten han dar sa darinoma han ganda hay hamam han hoora billahi wallahi sa darinoma hami silma kon daɗi nayi ma yeeyɗi heɓa nder galle wendo har yanna jeeyɗi nayi wentaka rasulullah wallahi sa darinoma han wanma nen jawdi taski watte ona baɗa jeeyi ciwel yeeyi naɗɗat yeeyi damari ma heɓɗo nder galle hen ɗano ɗan toon ɗa nder galle he gasi ɗinayi nino mbayi he kosam wallahi jeeyɗo o wonta ɗan wallahi ha nen han pardani haran neɗɗo sa arde mum jam yo arde ma jam ha an haɗa yi neɗɗo mo leli joom suudu ma howoni cowiɗo a yurmama ɗum a yeehi fewni ko ñamate adde a ɓanni ɗum a jooɗima hedde mum hay so ñamani kay jarani dow ko wala haala bon kaɗa fawi ɗo nen kono ɗum ɗo o heɓani muñde wona worɓe fof mbawi ɗum muñde wallahi haali gongo wallahi wona romantique rek Abdourahmane so waɗi romantique tan welata mais ɓeydu muñdire makko rek 9 mois mom joni ar inchallah jabi Allah ko mo sako mo koydi ko fof jiɗa wadde ko wuuri rufani gongo ne ñaadi gongo haala ka welata mais ko jomum woni reedu ko mandi ko ɗum fatno so jomum ha jomum ne walla dégaji ene haala affaire sa daari jom mbiyata jomum ne bonnede taw mi jeeyi ko rendu tan waɗi jomum non mbaɗa yen rewɓe ko noon tan mbay onon woɗɓe à chaque fois mbiyaton ko rewɓe muñe onon joni ko tour mon ari
muñono rewɓe muñamo ha joni kala ko yiɗi bonnamo kala ko yiɗi gili subaka ha kiisi bela ɓaccu jojuni makko so fuɗɗima dugo rek tello oppumo tan o haala o tampa so tampi mo deñu amon ko poɗɗa warde mo o waɗi découragé haydara mbiyamam tan ko ya wara mo ha timma muñanamo haala comme ça ko makko ɗum tan mbam wiidema enquête mami haddema en tout cas Fatima onon tuuruji mon no muusi i ko noon de on son jontama ni batton i muusi de par ce que noon tan aduna o ko noon tan ko marché mi walluma ballaha joni ko miño muñanoma joni an ko tuuruma ari joni muñana kam ko noon mais no mari dani noon kala ko jiiɗa e lawol noon sood gaddunama oro heydo ro ɗum min miɗen ɗo aussi mo ngabbu ɗo walla so telli so tawi kam ɗo mami haddema ko inchallah jam t'inquiète pas nen e a jarama ɓeyen muñana nen merci Sofia wo hunde ma tiidi woore mi hani mo wona gogo na ɗiɗi neɗɗo so yiɗima hollima no yiɗima oppu jaggirde an so neɗɗo haddema seesa gadda ɗum bone gorko ma no yiɗima muñdira makko rek gabbata taw wala o taw kam tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe mono kono dole Sofia amon ko mbiɗa jeew so jeewo wima mi wi ɗum hunde ko min wi ɗum noon mi hulani hen haydara mi nanani ko nanɗa ok d'accord wona ko aɗa haali ɗum an ko wiyete ko mbiyannomami ko mata ko ɗo natir yaltir gay an hoto yejjini ay ko mbiyannomami ne foof ko mi wirtuma noon min aɗa tampina hoorema tan aɗa waɗa ko beleɗa min hay tus ala ko mbawanda kam dewkalam ngalla mo jiiɗa bonnande kada tampa tan saɗa wawi poftuɗa te an horma yejjin noon kalno nanmi kason an woppatama caggal de aɗa waɗa yam walla ko cikkata mi yaha woppuma ɗo a futti hoorema prépare toi ay ko mbatta rappi ko ngullataɗo wayno machine bonɗo ko woni mbaɗa kam kono simmi wayi seeko ni ok a ala ko kalɗa par ce que min ko gandanmami ko ala gandannomo ɗum jiɗi ya han mi ñaagui tan so tawi aɗa jogui preuve ko mbita ko gonga ma ne laaɓe ma yaltin ɗo ko yaltin mi anda an ka guerrier haala sa wi mi ala preuve mi wima a feni a semtat par ce que min mi wimami ko gandanmami ko ala indam ade gandanɗum ɗum bay fof gene fof ni sa face komin karawo kay e haal mi yiɗima ɓuri ko jaraɗe atta ko joni noon médecin o pare o ƴeewma quoi Amadou yakko ko woni ko kewi moftuɗa haalno min nena médecin o ƴeewma noon reedu ma ndu boni quoi reedu ndu boni mais ko hoddira Allah quoi te kadi hay goto yawa Amadou ala anna min o nenam boni ene boni yakarantasi Amadou enen boni min o Fatima ɗum ko hoddira Allah noon ala ko mbawɗen hen Seigneur enen boni o yakaramtasi enen boni tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nan jala ay ko peetotoɗa aɗa arta ko jimmi ko kaɗa toon te kala ko kalta ko pokkita jaaha lawol ma aɗa ko ɓuuri bonde e neɗɗo ay guerre ko guerre tan haare ko haare tan neɗɗo ko ande neɗɗo ko fof yo haal so tawi bonat so tawi en mbaɗodiren ñamodiren hen kala futto hoore ma eyyi an wiite noon sa wiyam tan puttinaɗe ɗo guite tan no ñaamo yimɓe no suhuñoni min hay tusa wawam min o hay darala ko mbawɗa yam on verra bien an woni hol yona gila nden mo joguinma vérité mo joguinma secret e patati pata yaltin fatmi haalam ma
vérité mo jogimo dum jidda anduti bel mbawa fofti anduci gonna do berne ma de deƴani kono un jour viendra ma andu vérité ko dum woni a finan mi a halani ko woni koko ana holay hore ma de jongo ay halaka jimmi yo jimmi ko dewa jungam mo jalta sundu so yonan non so yenan mi waddara ma jimmi ko jalta sundu ha ko dum non wiite ka dum no ngara wutum randuma ana pikkato mucca gay ngata gay comme si ça n'était rien dum na funti hore ma prépare toi kallo nani to ka gabboto dum e fokki tan yar ala fula ala fayda hore ma suba hen jindira Jidan ka bilo ma su koy sel dem yak do. yi sona jongo Wot. ko ne sudam to ummi ala ko heddanani kam hande Ha? e ñen fof non o boranno kam kono ko hande buri adan no yettinde holko wi kam Ko wima? o wi kam taw ko mbimi jeew ko fof ko gonka mbimam ko gonka te kadi ko min tey wi mo non so tay ko min wi Wala tawantar Abdurrahman. i adande kay o tawani mo ton so tawno ton Abdurrahman wona ni o natiranno O jongo ma anda wor munde walla wandi ko jew jibin ma walla. Kan wara décider. Ha? Pourquoi mon ande sur ma ron? Reno mi jongo ma de. Mi no wayni no mbami ni wona gotum de ngidim ko nelna mo goppa mo tout tranquille. Hay sa witti mo sa wasa mi de mo tab ennu ya lawol ma. To mon dalo sirande. mi meeda añirde ne neddo wona ko jibinami ko Min jukkumo ko gonga de juldo añata neddo kon min jongo ma mi wawna dum haydara yide mo yide tekte kam di poti mi yida wada do seconde gote galle he sino sagam hande ko yalta gallo ya halawol mo o ko puyda anda ko warat. Anda ko harat wala o tawma do mo wulle do may le kango jibin ma. Kan wara décider vima. Wala no ko gallo no ko bonde gallo no. O sigon so ade bonat gallo ha bon me gallo ha bonne dum. ko ça soit la dernière fois ala nahle sudam ala lincil ko nawrani te ara ko jimi halandem ko gittuna hon ko batta hon ko buri yawti e ya charge ko woni jo ala ko tagi kanko Sofia o mo naare nder sudam o mo lincina bago sujam o mo yitte ko wodinani ha hedum gan halama suduma do ko min teyna ton te ko min jetti mara hola ko hore ma annani no furba ko mari ko jettum ko wona jam mari ko wona jam yo wala wasi jam to min dum yo bodem annani jongo mi yo haal mi yomma ko woni dum ala jobti ko ittani kam ko dum jinno artir ko buri yawde yacca so dum ala mine makko do e galle mo mi undo hawani tigi tigi sa uli dum wonma an on ko reji ma ay sare tayman ko min natare ma mi fima ha ciobina ciodo mi yar billahi sarena kiba jongoma wala mi jam on même jarum de men a funti hore ma an sare tay ane galle anen so mi firam anen do ciobina ciodo mi yar mi non ko mine ma do e galle andu tawi holko mbawda tan wat min bulani ko dum yawata gallo no tawlini non o taw non o pira gallo o buftno bo fay lahar o fay cem ono mami halde makko te anan ko wi ha o wi tan gom koy bonu dawgal mo haydara mo wawa hen way malla bonni dawgal makko taw jungo mango man o bonni inde na nyaalaji fof kala lembel bonni inde mo mi cikono so ari lembel bawdo nyorde min lembel gaddo laysan mo ne segen yir bonda gallamen c'est pas passé comme ça o non faut que mi yama hadde makko poni Fatima non andi o wadi attaquer ko ante siran to ngona Fatima woto bouche do maître pour yaade haldude o pertudo o pomi halde makko Fatima wodi ya o ko kurjur o yiri ko yennede wullede o mo tuure dow ma al yennamo al wullamo ko dum o yiri parce que waydi hebde dum o pomi yami yiyam de face à face Fatima jarani dum do fum fawani mo dum jodo haldo e makko o pomi yiyam o sengto ma o sengoy leydi Fatima woto wat o pomi yiyam e min gandiri Fatima o min gandiri o pomi yiyam an jodo do pada kam 2 minutes minen na jonjo mi rek la kamako mi atteba o mo andi kam Janguma kadam c'est quoi ton problème hein? An wala problème jogi da? An janguma rewe jamuntanal malla dum jamba nyama yenda man an sente bingel jenengel ko cibinar. An rewe jamuntanal wala jom. An kada ko pila o masin ko wayno gumol gidal bidon tan bettaga. Ko won c'est quoi ton problème hein? Hein? Fatima aran ko woni min mi anda ma hala A jogolan la. ey kadi mi sohlani jogdade mani ay halaka jimi ko jaltina en hoore ma ka nawarani ma Yin nawri en wara min nawri en wara jamu. An rewe Sofia jamba nyama hana yenda dum ala foka biela. An mara opude jamu de. An ko won
min mi andi mina yida ha mara am haaju ha min ne mi ara ma haaju mi Sofia ka opulum dede ngobba mo tutranke bi ko ya walla fa la ka fa ce an ko woni Sofia ko kanko yihile so haala ma ko min wadi min wadi ko min tay si c'était à refaire mi watta te ala ko mbawda hen gide dimbe ngel non min mi parane makko to dum ko commencement an non hakkile ma ko do tolli ay sino jogino hakkile a wuccata min biya ko ante wayna ala hakkile ko dum tan biida min ko ante an oro asante mo pa a wala pa be wala jiya xam lawul ma wadi momi ye bugo an kam ko ni tan kibe be taro he mbat enquête pour ñewde naydi keba da jodda Abdourahmane wat waram haal Abdourahmane mbaɗɗa mbin ɗinnayi ittaɗe nde jofde mbaɗɗa ɗum ma ɗum wono ɓerdam ha param heɓa ɗum jooɗo min hanki jamma mi rendinani yitere ha guete laaɓi mi rentinani yitere billahi wallahi ngel nagge siwen Ousmane Mamadou Al hamme fari yeynomi ngel gaddoynomi suusa koye yeesam henge wawde ha guellani an kay an jari lamɗade hoɗo jahanɗa billahi so Ahmad darinoma han wallahi so darinoma tawata ɗo in woni par kettel ketti mi silalno ɗum nen jaw taske watte ko kay wadi mbadanɗa koye Amadou hon mbaddami ɗon wona Ahmad an on musibam Ahmad waɗi won perɗo yiɓi pullo waɗi parce que min mi parane makko ko commencement te ɗum ala fe yahat tan wona mi watta arrière tako ɗum musatma noon yi a fayi maji watta reedu ma ɗum ceeha ɗum liggaɗa mi ƴeftomin wonko mina wawa ngabbude doom a famɗini ngabbude doom par ce que guila tawɗa ɗo galla men guila nden bonneji puɗɗi chaque jour ko histoire chaque jour ko min cigono sa aade galle ma wawa ñoode min joguiɗa ko mesram mali sek oɗo galle no wawa sennude ɗum aw pot o talankirma ane gokkuma fof o ndewe makko tan jamma ñalawma tan o ndewe makko tan gena goppe jamuɗo wayno ko andini on ko heewi ko ɗum tago ndewe makko tan wayno suguñaɓe ni jittono ko mematamo de ko ɗum go ponɗon oppude wonko andanma so tawi wonko andana min yo haal ka gasa mo fo andano darori te an oppude haalane haale mbiya ko gallamen bamma jeeya yumma jeeya jata jeeyaɗo ɗo ene poti ɗo ka desaɗo gaddeɗa ɗo minen desami gaddami ɗo ane Sofia noon koye pot ko jiɗɗo fo ɓuri ɗum jaggol jomde nayyi bawi ni moƴƴi nayyi tawrani babiraɓe tawni jawtum en te ala fof neɗɗo teddani he jaggati tan firti jomde ha hen woni say ɓaleji ɗum maɗama neɗɗo waɗ ɗum ha par heɓa o galle ɗano Amadou leltono e nder o galle ɗum gasi te billahi wallahi ɗum komi cohroɗɗomi jomam te wotta coggo bukari sa wari Amadou nayyi ɗi gonta yiide mbiɗa ɗum anka ɗum mijoɗɗa Amadou noon mami ɗum waɗ mami ɗum soppa ha mi soppa lesdi mami waɗ kettel te nayyi ɗi nden ɓurata artuɗo e galle ɓe tawaɓe coggo yoɓe sotɓe mi anda Saïd Dia yo Abou Jahlin yo cilal dembe gertoɗo on biyaɗo kay hawrite coggo he wallahi kama bunene sambe somi tagi ɗumen yitere mana yiɗi garto ha jofde ɗo jira yitere ma ko babam jeyno galle walla ko nenam jeyi galle lahara panda ana natade galle parce que ala ondiri nadde ɗo e galle min galle babam saka min ani mi sawirno haalado ɗomo mi sectayi ɗum mbami wiidema tout sala ko mawɗa mi sectayi min on ko mbami ko heewi an cigona saliɗo galle buftuno minen mbawa anno ko anno aduna buftude tawida minen ɗo e galle ko ɗon tawita minen galle ɗo a fini busata minen ɗo a haalani gonga oppam tuttaran mi oppani mi oppani wonko mawɗa mi waɗima avertissement 2 fois minen haala mamiri atta min ko ya oppumo mbiɗa ko a oppani on verra mi oppani goo mi oppani ɗiɗi mi oppani tati te mi oppata nayyi te ala ko mawɗa hen on verra wona noon mbiɗa yo ha yeeso ko lawol gasi gasani noon aw ni tan an mawni nappaɗeji haɗɓi affaire o waɗita enquête affaire o ni tan ran wen paɗeji lombo beddaki hen mi waɗata affaire o enquête o affaire wona enquête récletam ko jase hakkude hoore tef ne ar hen wuyni nene gartat kono momoñ walla jahade hen darten taro beddaki wallahi ha Ahmadou attoro ɗum wafotoɗo e galle wa kay Abdourahmane wimo kadde jongo ma yo sengte Sofia yo sanga e leydi o po jamum ala ko waɗimo ala ko wimo omo rewe Sofia wayni suguñini kanko gorko mako fo ko woni les problèmes là c'est quoi minen o tampini min o acci a jaltuɗo apport tawi ko Sofia hani sutto waɗi ɗum menacé yo sengte makko senga e leydi par ce que to wonde oɗo situation mo wondi wan yoni yan kadi oɗo ɓeydi probléme ha o wal feere ha oɗo waɗa avorté waɗa kamɓe koɓe suguñaɓe kala ko neɗɗo jogui moɓe guittino lokkide paɗel me leydi ɗum no yewde makko yo point tout talanke walla o yiya kam e lawol makko hen hey eko aldi jongoma e Sofia mi anda sono tawide Sofia hande sumuno joni ala fof ko heddinani wala fof ko wiyandu min no ɗum tawi ɗum gabbini kam to men haalam kala no kaddi makko ɓe mbiya ko woni nawlam ko ɗum tawi mbeɗa haadimo taw mi ala makko haaji mi ala makko mo hamtawi makko haaji o kurjuri o bonde guinade nder galle gallamen ko boni min dañani foof gila joni cadre makko yoppu Sofia o deeƴa walla o yiya kam e lawol makko he jongoma tawi Sofia hande sul makko ok hadde makko de yo oppumo tuttangue walla o yiya kam ayo kaɓɓe ndiyaɗal noon
Jongom mal ko mursin man jongom. An jongom. Abdourahmane ko woni. Anda ko. Ala mi anda. wallahi ada ikhlas so jagginon han ma andan Allah la teber yanna dum joma kala kosgal magal atti do galle mbay ma fess ham wat ma nin jawdi watti moddi wallahi Ahmad dañi sas Bukar yaa ngi so mi jaggin han Ahmad ma dum lekk ton liggé wallahi wonta fofa adul ko woni. so dogan tawan wona ambulance korbi ya jakkanno dum do galle tek par kettel mbadan nomi dum ko saaku lowote E addu gadu. ala non Fadman wop jas Non. wop 5 pon Ko gagne kaman. Opu dum do. Sama pawa. Fadman ay min non toujours ni tan batar kam bonnan ay Ahmad so tawti kam do der galle mbada mi donc kusel par kusel Bukar est-ce que ça va? Bukar njogona jassel wona legal liddo Amadou. Ya Amadou janni madum. wallahi so An dogan bugala tira hakkille ma. wallahi so dogan han anda Allah lam barke rasulullah Bukar ma anda wolo ngon wali loi. Asa jogi wona jassa yimbe ngiba do jogi nga delenga don jaguma do nawma police adde problème. Biya wala Amadou. Fadman an odo monsieur bi hen faare luwa neddo jaggodo foten jofde da yeyi on hen faare luwa on faare taaki luwa de wallahi min lijjitan dum gila naagi so a fut lijjitan mi dum anda wallahi maw andu ko wadi ko te dinay wallahi Fadman tan jaartani An wadi ki mbadda ko param be anda ko woni. Holko mani? He Sofia on tawida ha der ma dum turbilo pour lan. Han? Namde Sofia holko wadi kam. Namde dum jom suudu ma wona min namdata dum. He so wadi faddu bedda wona taw dum der sudu. Abdourahmane mi fada te ko min tay. Bida dum sa witi kam ni tay nim burdum barat man. Min hande mara min tay. an Amadou wadi ko ponda hen woppide dum wona waktan ha safrat dum 5 ponto tef hakkunde hoore dum safrat dum teno dina jahartani wallahi jahartani E joni man fam halma gele gore atila kilama an Amadou janni madum itti jass lidde Amadou a choppa ko ni wala mbala dum ngadna do yimbe tampere Amadou jeddu Amadou ga yaro jogi no chafi dum tawana jassi Amadou ga hulbina dum poñamo haw randa o halam mato kalso to dum do nata ko jeedo walla ko waddo kalso net banque yimbe nganda min jaadide mo woro jassi yimbe ngima do o fargida do jungo ma jon o yana o maayo wiye ko an wari mo talbe jeedida waran bugo atila kilama Fatimata Amadou kay wari en Amadou ko kay itti won kam Amadou kay fusi galle o dinna yidi Amadou yeey bi pol feera yeey nay poddini yew tan dinna yidi Amadou dajjite nder jofni naggal ciwal ngal hoore dari billahi hanki ko gitam hege waali ha gelle ngeen Ousmane yeeyno Ousmane mawdal yeeyno komboy mi gel suusa hanga du mengi do hitani fo tappene ngaari dum be pol feeri wuri wat jofni Abdourahmane pira. He ay si gorko ma don muni mbar mi saga an. Wala ma jamam ko min tay ko wala ay galle ko jonguma on ko wala problème mo ne min. Parce que kala suguñu. On ko ne suña. Suguñu ni mbara ni ko Ko wonde suñu. O non sa ñami dum adolata. Tay ka ñamo yim o sa ñami dum adolata mi haalni mi farno ha kosna ma artul. Mi akato Abdourahmane mi akato mi jewna do ko wayam on ko woni. So wala onon wona mi ko mbalmi mo. Agosto Sofia Abdourahmane pira. billahi wallahi barke ay ha ma atila kilama assalamu alaikum an buga atila kilama ko wani wallahi Fatima ina je a jogi no chafida dum tawona ni de atila kilama tasio ma montudo maya do gadna yimbe tampe an jo minen jida leptude mema Amadou maya tan biye ko an wadum tawal mi jeedi atila kilama a jogi no chafida tawona ni mbi ma wa sese Amadou ko heppan dum wona ko demgal bololo jogi holluma ambul mo dem ngata wallahi Fatima Ahmad odo wona sese rek laddo te haybe hawribe coggu nayi haybe sohbe nayi mi anda sa yidu jak wiite cilal dembe gertode cilal kam kala min jiidi wallahi ma andu Allah la e andi kalama ni do jasi halmini yaltindo dum bo won a jogi no chafida Amadou tawona mema jasi mi hanima de o addu no yimbe chade do de moy me rek dum tawa heppanani mo Amadou ko heppani wona ko gallo mayen wala bangotoy wa sese won fo sese an len don fa buka jow mata ko de wallahi Fatima ta fotina woptan sik tawtri kam han tawti kam der o galle billahi wallahi 5 ponto badam dum hakkunde hore tef e moji jon tel ko addu station ma won monta do yimbe de sa padi pofto la do sede sa padi yimbe negla tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasirabe nanjala